bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande en garti ɗo kadi jonde yewtere meɗen rendo piinde ngel gowɗen wadde ɗo kala e saaha ɗo e Piindi TV kono en calmini mawɗo galle o hono Abou Samba Diop kono kadi en calmini denɗi men mo gowɗen yaadude ɗo hono Sali Dia en ɗeɓi wayrude ɗo seeɗa no wonno ñebbe koko mankuno ɗo e Dakar ɗum noon o waɗi grève de faim ɗum woni mbayruɗon yiide min wona min de ko kanko ɗum noon mi salmini joganiɗo en kaɓirɗe ha mbawɗen yiyede hono Djiby Dieng en calmini omo ganduɗa woni Ali Fall e dendagal golloɓe ɗo e Piindi TV ɗum noon Sali Dia calmina bandiraɓe kalnaɓe kadi ko waɗi ɗe balɗe fo ara haalanɓe de hoto jaltandeƴa haalanɓe hoto herso joni boya mi salminoma mi juurimama mi ñaganmama Allah moƴƴere an Allah aɗa an ñande fof mbatta ham ko mawɓe mbaɗata ko aɗa idoro hami sokkorde ala on noon haalpuremin kewi heptina woyi wonko somno ko wonano jaam heptina woyi heptina woyi an Allah on noon kala saaha so tawi a andi hunde tan nana fayo dow ma a heñoto fawa ɗum e dow am guila yetta guila konngol ngol yetta himi ɗum noon hankkandi sosoɓeɓe hay jajaɓeɓe yimɓe fof paami ɗum aɗa andi joni joni ngabbata ɗo escalier woni de ngabbuɗa ko aɗa faaha aɗa laada min Djiby Dieng min mbima ko kewi mbiɗa ɗe ɗo balɗe fa ñamani ñebbe yimɓe ala probléme somi paari joni mami ya galle fasnanma ñebbe mi addanma joni kay wadde mi salmitamama mi juurimama ñaganmama Allah moƴƴere en jetti Allah kadi dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen adde jonnade bandiraɓe ɓen e jonde men nde kewɗen jonnade bandiraɓe kala saaha émission meɗen rendo piindi en jetti Allah kadi en jetti ceerno men wasila meɗen en calmini ɗum en juuri ɗum ceerno se papa Cheikh Nourou Dine Amadou Aliou Rahe gorko mo Daara Haalaye ɓe ndewre makko joom anniversaire hanki eɗen mbiyamo manditari jaam yallah junnu balɗe moƴƴini battane o ɓooya e jeese meɗen yo duuso ɓooyne tawnoɗen gandi seɗen jiyamo tan haqqillaji eɗen deeƴi wadde noon Allah kadi junna balɗe dendagal seeranɓe men e waliyaɓe meɗen e yimɓe meɗen moƴƴuɓe aadaji meɗen fof ardiɓe e banggue pulagu kala nde tawnoɗen gandi ko kamɓe tigui goni titorɗo men e kala saaha en calmini ɗon dendagal yeeɓiyankoɓe piindi to goni partout dans le monde en juurimamaɓe en calmini kadi ardiɓe galle ɓe ni no mbiɗa baniraɗo gorko Daoudou Moussa Dia e mawnum Harouna Moussa Dia ha tohto Burkina Faso on ko noon tigui kawe meɗen directeur général ka Abou Samba Diop ko ɗon dewten calminen personnel piindi kala e dendagal yeeɓiyankoɓe piindi woni en bellam kadi jottadade ɗo e ma Sidi Sow junnade nde fof ko jahata ɗo aɗa yaaha Agnam garta ɗo jaaha hoore Daara Halayɓe peewa Daara Halayɓe peewa ɗo guiɗi makko fof ma artu Sali haalan yimɓeɓe ko waɗi ɗeɗo balɗe fo ara haalanɓe wona min mi jogui seedeji min wona min ko an an kuno heɓade Sali min mboɗo heeɓi guillen ɗo gonɗa itto vidéo ji ɓoyɗi aɗa nattina yimɓeɓe ne cikka ko ɗo gonɗa taw kam jalto leydi ndi ha ɓooy moɗa harami jeeɗiɗi ko ñebbe tan woni ñebbe tan manki e ballimi ɗum cuuɗoynoɗo a suuɗa ani hen sahaji sa tampi Allah sago jaaha cuuɗoyɗa jeeya hoore ma seeɗa gatta wona ka mettinɗo min ko koreji ma noddi kam mbi ko alay sago min balluma keeɓa ñebbe ko ñebbe woni guura joni noon a heɓani ñebbe mbiɗa ka baɗɗo grève de faim ɗum noon ma saw hankadin ko noon tan ɗum noon machallah en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe meɗen hakkille ha no fewi Sali Dia ne wonno eɗen jii yewtere nde kewɗen yewtude ɗon ñande to jewtunoɗen ɗo somi yejjitani ko thème chirurgie ɓeydude ɓeydude fon e usude joni noon hande Sali en ƴewat waylude nden ɗon toɓɓere ƴeewen addude toɓɓere wonde nde ganduɗa kadi koye ñande foof ina jeeya e ko gurdam men ina jeeya e keesi men nonnoon so kalten hande ko cehilagal nonnoon so wiyama cehilagal tan foof addama hen hande cehilagal en jii gueɗe kewɗe ina waɗa cehilagal hande yimɓe goneno sehilaɓe certi hande ɓeɗo ko sehilaɓe andidaɓe guila ko sukaɓe ɓeɗo ko sehilaɓe natti hande wondude
cehlagal ina heewi ko foti haalede heen hannde ko ɗum ɗon tigi ngadduɗen ngam yewtidde heen e banndiraaɓe hol heen yiyande ma hannde so tawi tan a namdama affaire cehlagal. e jeni boyam cehlagal kam so tawi wiyama tan eɗen nganndi neɗɗo jibinta tan aran arta cehlagal muɗum gila hakkunde ma e jinnaɗo ma hakkunde ma e miñe ene mawniraɓe ma ha yetto hankkandi mbatta haqqille gila e cukaako gila ɗo fija aɗa yaare duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi daña sehilaaɓe ha mawna mawnida heen kono noon ko nananno ɗen ene wiye e cihlagal hanki ko ɗum hay sinno en tawaka e ko mawɓe men kalanno no cihlagal wano eno gurdanno no neɗɗo wurdanno sehil mum e ko jiiten hannde ko ene sirti beele hannde cehilagal ene wuurti eyyi cehilagal de pour min ene woodi kono weeɓani hannde weeɓani oɗo aduna mo gonɗen par ce que ko tagi ene wiye sehil ko ko ɗum woni hannde ko weeɓani dañci par ce que kadi yimɓeɓe hen sahaji ɓe donki famde holko woni sehil e jaadiɗo pour min hannde ko jaadiɗo ɓuuri hewde e sehil kadi so tawi neɗɗo han wi ko mboɗo jogui sehilaɓe hewɓe nana neɗɗo limto ha wona yimɓe sappo e joyi ha yimɓe nogas ko sehilaɓe makko tan min on mi sukusa ɗum par ce que neɗɗo wawa dañde sehilaɓe fodɓe noon sehilaɓe kewani diwde yimɓe nayo joyo hay ɗum ne so heewi tawi ko wiyete sehil ko gonga e gonga ko heddi ko noon jaadigal ene woodi e pamodiral ene woodi neɗɗo no wawi jogade sehilaɓe ha nayo min cikka ɗum sehil neɗɗo jogto ko goto walla ko ɗiɗo eyyi ene wona par ce que aɗa yimɓe pijja ɓe gonda fedde sono wiya hanki Fouta men hanki so yimɓe goni fedde ma won capantato eyyi taw ko kamɓe nayo ɓe fof koɓe sehilaɓe guila ɓe koni sukaɓe heɓe mawna wawi wonde kono kam neɗɗo goto kam jogo sehilaɓe ha gona nayo ha nani sehilaɓe aɗa yimɓe nayo taw koɓe sehilaɓe guila cukaɓe ɓe ceertata kamɓe pijjanno kamɓe baddata fof ɓe mawna kadi mawnide heen ɗum ene woodi kadi min pour min ko ɗum tan woni cehilagal gonga e gonga komo pijjuɗa mawnidɗa gila a wawna hoorema haydara o wawna hoore makko haydara o anda haydara ɗon hay intérêt goto personnel ala heen ko jidde fi sabilillah no hakkude moɗon par ce que ɗon hay goto e moɗon tawi ko debbo wawa sodande hoore muɗum sabunde looto so tawi ko gorko ne hay goto mum wawa sodande hoore mum sabunde kala ko mbawɗon waɗanede ko jinnamon mbaɗani on so jeehi noon ha on mawni arsukaji ne ceerta e nder onon wonɓe sehilaɓe ɓe Allah hokku ɗumen arsukaji jaaji ɓe Allah hokku ɗumen ngala doole kono tawi ko cehilagal gonga e gonga joguiɗo doole o nawrat mo ala doole o kadi hay goto wiita mo ala doole o rewire joguiɗo doole o ko intérêt par ce que hande mo jogui par ce que ɓe puɗɗodi ko guila haydara woodani kono hande ko watte ɗo ko surtout e ɗi teruji ko doko daje hande oɗo hande yiima hande Dieynaba Ka jontaɗo wonko mbawnoɗa hoore ma omo andi so tawi o ɓattimama ene wawi annene wooda ɗo balluɗama haw yetto woni yimɓe jettoɗa o takkoma o wiya ko sehil ma ko intérêt ɓol woni ɗon woda ko andanma ñande o andanma hunde foof gandata tigo wona sehil ma ko so tawi a dañi caɗele tan walla son dañji caɗele tan kala ko andanma o yaltinat e boowal wadde noon cehlagal ene woodi kono weeɓani kadi yimɓe mbawa sendude holko woni sehil e jaadiɗo sendan min ɗon hannde holko woni sehil e holko woni jaadiɗo eyyi aɗa andi enen son jooɗima ɗo woni no mbiyamin e kala saaha kalten tan ko haqqille meɗen en jooɗoraki ɗo ɓurdi yimɓe andude yama heɗoɓe ɓuuri en ɓuuri en andude ko kalten ko kono mun foof ko guesa muɗum mbo remata ko Allah fecci men ken jandiyankoɓe eɗen jooɗo eɗen kaala ko kalten ko haade kalanten ko rennugo kala min e yiyandam woni sehil tan woni no mbimami ni ko sehil mo ganduɗa mo puɗɗoɗa guila guila min mboɗo jogui sehilaɓe rewɓe kono koɓe ɗiɗo tan rew guila guila min puɗɗodi ɓen ko sehilaɓe guila cukako ɓe ganduɗa aɗa wawi sirlodire mabɓe hunde foof kala ko mbawɗa haalandeɓe aduna juutta haaɓe kala ɗum joom galle mabɓe walla haaɓe kala ɗum yummaɓe walla haaɓe kala ɗum yummaɓe par ce que a rewde mabɓe ɗon ko heewi min hande ɓen ala ko gandananimi kono mi meeɗa jooɗade hay ñalawma goto ha seyi e banggue joom galleji mabɓe walla e banggue ɓiɓɓe yummaɓe
ha gandumi tigi ɗum kamɓe kaali ɗum wadde ɓen ko sehilaɓe minen ala koye mbawi haalande mi aduna ala kadi komi meeɗi haalandemi ha kalnu ɗum nenam walla ha kaldu ɗum joom gallam walla ha kaldu ɗum e ɓinguelam moftunomo sirlu ma mo dañata bellam o daro o dardo e ma mo dañata caɗele surtout bellam aɗa wawi dardade hay gañuma kono surtout mo dañata caɗele jiya sara ma ɗum woni gonga par ce que kala no dañƴa caɗele to wawi wondirde foof a yiyatno sara ma hay sinno noon omo woɗɗuma o ɓattete par ce que ñande fof ma yomo nodduma omo namdoma omo waɗma conseil omo artira haqqille ma hane jaltuɗa e ɗen caɗele foof e ko manquitama ko foof on ko sehil jaadiɗo komo ganduɗa mo ndenduɗa fréquentation hande aɗa ara onon ndendi hande golle ko ɗo liggotoɗen ñande fof sen pinen dawdat goto fof no ko fréquentation hajuji muɗum eyyi sen potti ɗo en pijjat en jaldat sen dañi hajuji eɗen mbawi yadude ko gonken sehilaɓe kono noon ko jaadigal ngal woni ɗo wonɗo jettotta wonko en cirlodirta wonko andantama wonko mi andantama ene wawi taw minema ndenduɗen ko o hayso wona golle taw koye fréquentation wonɓe ganduɗa wonɓe kiirata e kala samedi walla kala dimanche koye plage uji walla koye galleji taw kala ñande vendredi walla kala ñande dimanche eɗen kawriti ɗon eɗen piije eɗen jala jaam tan woni hakkude meɗen aɗa ara galle mboɗo ara galle ma kono en cirlodirta ken yaadiɓe hay sono woni cehilagal wonɗo yettaki wadde noon yo neɗɗo wawa sirdude hol gonɗo sehil mum e jaadiɗo mum jaadiɗo ma komo cekkodirɗa jaam o a añanimo aɗa yiɗinimo jaam omo yiɗanma jaam oɗon mbawi ficcude oɗon mbawi jaltude oɗon mbawi nafodirde ni oɗon mbawi arodirde kono ya andu kono ɓerɗe mon gonda e ɓerɗe ɗe nin gondi ala kono jinmi wiide on gona sirludiɓe min pour min woni sehil tan ko cirlidiɗo on gona sirlidiɓe par ce que ɗo jaada hon ɗo eɗo kawri ton ɗo eɗo cetto ton ɗo foof ko weli ko foof e ñande wotere woni no mbimami ni oɗon mbawi dañjude caɗele kala ko kalanɗamo o yaltini surlo fawaɗa par ce que o wona cirludiɗo ma kono beele hande ko yimɓeɓe ko mbiyeten wonde ko sehilaɓe men saabu eɗen gandi so tawi wiyama sehilagal tan ko kalɗa joni ko neɗɗo mo ganduɗa aɗa wawi rende ɗum gueɗe ma ɓe gandanɗa hoore ma janggo e jaam sa lelima aɗa wawi ɗanade wona caɗele mbaɗi tan yalti haalti sirluji ma kono beele hande ɗum ɗon no woodi saabu hande keɓɗo caɗele fo en nanat daro wiya ko sehil muɗum sakti sirluji muɗum wonno ko neɗɗo mo ɓurnoɗa hoolade waɗi noon hande aɗa wawi wadde neɗɗo sehil ma taw gueɗe ko tambi cehilagal ko fof taw ina hulluma kono taw an on ɗon sehil hande kanko mo jogui sehilaɓe ha wayni leydi te kanko no cirlodirirton ni omo sirlan aɗa sirlanamo gueɗe ma omo sirlanma kanko ne gueɗe makko kono an son certi kanko nomo jogui sehil makko goɗɗo mo gandanɗa on noon ina sirlanamo kanko nomo sirlana ɗum aɗan ɗum ɗon so yeehi ha saaha yeehi ha ɓooyi ɗum woni ko addata caɗele yaaha hunde taw ko kaldun ɗon onon tan ɗiɗo kalduno ɗum goɗɗo heɓa hen wiye a kaari de ko kañum haalti gueɗam taw wona an ɗon ɗo joni ko an ko wonmo jaggunoɗa ko sehil ma a sirlani ɗum kañum ne yeehi sirlani goɗɗo yeehi haltanoyi goɗɗo ha yantiroya e beddaji he wadde beele hande ngal ɗum cehilagal tan tengtugal wonde hande neɗɗo ina wawi haalande neɗɗo sehil saabu e jeehi hande e gurdam ganduɗa yeehi ha wiyama sehil ma so tawi tan a dañi aɗa waɗa sehil ma yo won jinnaɗo ma debbo ko ɗum ɓuuri hen wawde haalede hande saabu hulde cehilagal saabu hande jawdi serdi sehilaɓe haareji serdi sehilaɓe hande gul wulti o kadi feccere hen ko sehilaɓe ni ina jindirno ina kolodirno mais yahata ha ɓooya ko yimɓe wonɓe jiiɗa yiide yaadoɓe soɓe jiiɓe ɗo ko sehilaɓe ko nangotirɓe maɓe mbat feere ɓe mbaɗa feere ha ɓernde hen goto foof ɓe nanna hen sikke ha kañumne watta sikkitade est ce que gonga ko oɗo wiyata ne yiɗimi walla oɗo ko waɗata wonde ko sehilam ko est ce que tigui rigui komin sehilaɓe aɗa andi Dieynaba ɗum woni ko mbiyatmi ko yimɓe ene jawodira sehil e jaadiɗo aɗa andi hande e réseaux sociaux ji he en kewi yiide vidéo ji jaltine walla haala bonka yalti wiya ko sehil makko yaltini o daro yo min pourtant ɗum alamo kollunomi ɗum sowona sehilam en jii ko wayi noon wadde ko sikkudema on ko sehil makko kono wona sehil makko ko jaadiɗo makko
ko heddi ko woni no haalpuri ɓen keewi wiide sirlu so woni tato tan natti wonde sirlu. Sirlu ko ɗiɗo sirlu toon nde wonata tato wonata tan ko ɗiɗo. Eyi ko ɗiɗo wadde so woni tato natti wonde sirlu. woni ɗum komi haalani sehilam o ne yaha haalnoya goɗɗo ɗum wona cihlagal. goto men fof noon ene wawi dañde sehil par ce que aɗa wawi wonde hadde sehil neɗɗo gonirɗa sehil makko noon mo jogui sehil goɗɗo kadi ko gonga cihlagal hakkude mabɓe ɗum fidirani on ene jogui sehil mum goɗɗo kono kala ko mbawɗa haaldude sehil ma oɗo yara ko hakkude mon mayata ɗum woni cihlagal gonga e gonga ko kaldata e sehil ma goɗɗo o ko sehil ma goɗɗo o tin ɗum nawarani ɗum woni cihlagal on woni cirlidiɗo kadi neɗɗo haadama yaade haɗa sirlide e neɗɗo waɗa feere ha gandamo holi kanko d'abord yimɓe ɓen noon hande ko ɗum funtata ɗumen ko jawodirde sehil o e jaadiɗo o mo gandodirɗa hande foof yontere walla jonti ɗiɗi tan o de komin sehilaɓe hangan ko wonno nder reedu ma foof jaltinana ɗum ko gandunoɗa foof kalna ɗum so tawi woodi ko hemma janggo an hokki ɗum hoore ma a haal ɗo noon hunde wande important woni sehil neɗɗo tan gongre gonga ko alda e cahan ko yummo ko cirlidiɗo yummo ko sehil nde tawno on ko yinma ko ɓuuri ko yiɗi hoorumum ko on woni guiɗo mo ancata on jamfata komo habata kadi so tawi han ka debbo waɗi yumma sehil ma sa waɗi yumma sehil ma a yira hen hay nimso goto on ko jiiɗa haalde nden ma wi mbiya min kono won ko ganduɗen hen sa woni sehil yumma tan ko heewi ma Allah dande ɗum wadde yimɓe mbaɗa yummiramu men sehilamu par ce que sa woni sehil nene ma aɗa jogui hen avantage uji ɗiɗi ha tati ni mbiyen par ce que sa waɗi sehil nene ma a hulani wonde ɗin ɗon aɗa andi jibinɗo ma ina daara an subaka foof no mbaruɗa no moƴƴi aɗa andi on kam ko mbawɗa haalande ɗum hay sinno ko ayibaji ma yaltinta ɗumen kañum yiyat ayibaji ma waɗa feere ƴeewa ɗum ɗo nin no fewnitirma goppa ɗin ayibaji kono saktata sirlu ma kañum kay ñande foof daarat ko no pewirɗa wadde aɗa daɗi kam wonde an sa fewjidi e muɗum walla a joganima ɗum joganimama sirluji ma wona kina sakto kono kadi a woni sehil mo gandanɗa hoore ma ko sehil bajotoɗoma saabu kañum haadema wadde ɗum sehil kañum ko kañum wajotonoma ko kañum andi ko moƴƴi e ma waajo ma anda kadi ko bone ma kadi wima rento ɗum wat ɗum teddin ɗum ewa surtout nene ma sa hayɓe yaadiɓe ma saɗa yaada an gueɗe kewɗa hewani teskade kono kañum ɓuuri wawde teskade yaado ɗum waɗi wima oɗo de mbiɗa heftini ɗum mi heftinani nangue muɗum oɗo de mi heftinani ɗum rento ɗum ko jinnaɗo ko Allah rokki ɗum ngal ɗon bawal ko Allah rokki ɗum nden ɗon ɓerde kadi ko neɗɗo kadi mo ganduɗa guilli muɗum iwata saabu sehil ma gongira e gonga so yiɗima yiɗete ha ɓaɗo guilli nene ma ɗi par ce que ko nene ma ko guilli ɗi yiɗma ɗi ɗin yiɗanma weeɓani hande so tawi ngal ɗon cehilagal hande ɗum woni ko bawɗo yiddema par ce que guiɗo so neɗɗo wimo sehil ma yiɗa ko metti ɓerde ma ɗum ko go kono kadi yiɗa kadi mbaɗaka fewani yi aɗa waɗa ko fewani foti ko darade haalanma te hande sa yi neɗɗo ina waɗa ko boni sa darima ɗum a wi aɗa haɗa ɗum e bonande waɗata so rentaki kañum e hoore mum oppanma ɗum saboto hande sehilagal ngal weeɓa eyyi aɗa andi Dieynaba e mbiya guiɗo feenat bonnitta ay so neɗɗo woni sehil ma so tawi a tawi on waɗa bonande e nder yimɓe oto jaab haalde bonande makko e nder yimɓe on wona sehil kono son teeli onon ɗiɗo oto ƴeewa ko welatama ko haalanmo gonga nafowo mum o woni sehil ma sa nani neɗɗo ne arema ne wima min de Dieynaba Sow hanki de mi fotta e Sali Dia e nder rendo ala ko wiyanima on wona sehil sehil ma o hay goto suusa haalde haala ma e bonande e yeeso muɗum suusa par ce que endata ene anda ko sehil ma te so jomum fuɗɗima haalde yettinta te so tawi jaabima toon haala mane artani haaltatma on woni sehil mbaɗomo défendre caggal ma mo bonnittama caggal ma kono kadi kala ɗo mbaɗɗa heure daro haalanma faddema en woodi noon en woodi Jeeni Boyam
kono weeɓani woni no mbiɗen ni so tawi yumma woni sehil ma a dañi hay sinno ko sehilaɓe ɗiɗo e gurdam ma yummiragal ngal ɗum kam ko gila jibinɗa tan waɗa yumma sehil ma ɗum woni debbo woni gorko kala mo jiiɗa hande ene metti ɓilde liɓa kala mo jiiɗa hande jontaɗo kala mo jiiɗa hande kisɗo ko yummum woni sehil mum ala secret goɗɗo haɗo ceerno duwanadema jaabo so woni ceerno ma woni sehil ma tan nda daɗi eyyi so tawi ceerno goɗɗo wawa duwanadema jaabo taw yumma wona sehil ma par ce que yumma woni ceerno ma premier min ko noon mbiyami e kala saaha mbiyami nenam kañum woni ceerno te so yumma woni ceerno ma kala bonnande woni no mbiɗa ni hayso lelima jamma yiyat ɗum o haalanti kala moƴƴere fayoyde ma yettinat kala kadi bonnande fayoyde ma sen wawi falade kañum faloto wadde yo yumma won cirludiɗo ma kala ko poɗɗa andude gandida e muɗum o heddi ko saɗa jogui hay sinno ko sehilaɓe ɗiɗo o haat ɗon kono min woni komi jaɓani ko sehilaɓe nayo joyo jeegom sappo kalna o sirloma kalna o heddi ko jaadiɗo kadi moni foof yo waw andude oɗo haɗata e neɗɗo o ay neɗɗo o so andi moni fof ɗo kaɗɗa e muɗum moni fof andi ɗo haade ma tan a hisi wonɓe ganda woni no mbimi ni aɗa fotte mabɓe rendo pijjon jaldon nafodiron omo ara e galle ma aɗa ara e galle makko wonɓe ganduɗa son potte e bedde on e rendo on pijjat jaldon on cirtiɗo on o anda galle makko o anda galle ma wonɓe ganduɗa oɗon potte e rendo pijjon jaldon anda galle makko anda galle ma kono nafoore nan hakkude mawɗo mo fof nafa goɗɗo o ɓenno goodi wonmo ganduɗa woni hakkude mon tan ko potton e bedda salamu aleykum malekum salam ceertaw men ɗo sa wayi noon tan a hisi kono mo jiiɗa foof donɗa gadda e nder galle ma mo jiiɗa foof nafodira mo jiiɗa ko caɗele a yahat donɗoɗa ha donɗoɗa pobbi gadda e nder galle ma taw koko loranma wadde yimɓe mbawa sendude holko woni sehil e holko woni jaadiɗo ko heddi ko yimɓe mbiye guiɗo pour min neɗɗo ne wawi wonde guiɗo ma taw wona sehil ma addi ɗon haala de kono hojomaji jibi wi en hojomaji men ko gasi haalaɓe goppa ha hojomaji ga jaaha mbiyaki ɗon guddirten eyi bisimilla jokku ɗum waɗi adde jibi fadi en seeɗa tan guiɗo e sehil pour min guiɗo e sehil ene ceerti ko gonga kala gonɗo sehil ma ko guiɗo ma kono neɗɗo ne wawi wonde guiɗo ma taw wona sehil ma holko saabi mbimi noon woni sehil ma komo ganduɗa ganduɗoma wonno mbiɗen ni mo cirlodirta mo nafodirta mo gondata dans les momaji moƴƴi e momaji musɗi woni guiɗo ma mo wona sehil ma o ko neɗɗo jiɗirɗoma Allah omo anduma kono an a andamo hay kanko gandal makko e ma ene wawi taw koye weeyo mboɗo wawi ƴettude ɗum exemple hande enen jaadiyankoɓe walla enen wonɓe médiaji ɓe en keewi yiide hay sinno ko ɗo e nder réseau sociaux o naata jiya hen sukaɓe ɓe ganduɗa kala ñande pini ko vidéo ji ma mbaɗat publié kala ñande puni ko photoji ma mbaɗa hen recherche ɓe mbaɗa hen monté ɓe nanna taw ko affaire yidde tan ɓe kalata hen kala ne natɗa e profil uji mabɓe jiita hen ko photoji ma hende commercial tan eyyi kono ko yidɓe no way foof gonga de guiɗo ay neɗɗo so tawi wonko ganduɗa wawa funtirɗuma hoorema par ce que tawi neɗɗo gonɗa koye wadde commercial pour yidde hewde visuel goɗɗum so ɓooyi sa dañi a oppat a dartinat wonɓe ganduɗa ko yimɓe tigui wonɓe ganduɗa jaaha jara ɗumen kerude groupe aji WhatsApp taw koye indema ene piya ene fof taw an a meeɗa ɗumen seedade ni ngasa a meeɗa yinde ɗumen jilo téléphone aji ma ha jiita nodduma hen sahaji nodduma ha tampa donko heɓde kono kaɓata mbaɗa message uji ma won temedere message kono kaɓata nekkata ɓen ko yiɗɓe tigui o wona sehil ma par ce que andama on cekkodirani ɗum kono ko guiɗo ma gonga to kalɗa ɗo wonde neɗɗo ne wawi wonde guiɗo ma kalɗa ko hedde banggue yiɗoɓe ma taw ko yiɗɓe ma caggal kono aɗa andi aɗo sali mbawɗa andude guiɗo ma tigui rigui ko gona e caɗele so tawi aɗa e jaam neɗɗo no soynoma aɗa e jaam wini yiɗma ko gonga mo yiɗma kono ko ma jogoɗa caɗele tigui gona e caɗele ko nden gandata jiɗɗo mo emo yiɗamo saabu heewi darotonoɓe mbiya mbiɗa yiɗma taw jiiruma tan kada woni e télé ina jiiya golle ma ina jiɗma hen jiɗirma hen Allah ko so ɗum no ina woodi mais woni guiɗo ma tan gandata woni guiɗo ma ko nden joguiɗa caɗele ɗe aɗa andi saabu woni guiɗo ma ko jiyo ko boni
ina feewe ma falo on ko giɗom woni giɗo ma ko jogoɗa caɗele o ara darodo e ma caɗele woni giɗo ma ko jogoɗa caɗele jogoɗa mette kañum ara renda e maɗa mette kono beele hande ɓen ɗon wonɓe caggal ɓe mbiyeteneɗen no jiɗi beele ɓen ɗon eɗen jiya ɗumen ɗen jiyata e aɗa kono hatta ha joni gonɗen koye haalde tan hatta ko yiɗɓe meɗen kono ɗin ɗon gilli ha joni jiida e gilli tigui kaaleteɗi pondeteɗi e cehilagal ngal par ce que cehilagal so tawi wiyama cehilagal en gaddi ɗum ɗo joni ha ɗeɓɗen fandinde ɗum e gilli hakkude yumma e ɓiɗɗo woni hakkude yumma e ɓiɗɗo ko cehilagal dewgal sono wela so tawi hakkude gorko ina mbawdira ko mabɓe gona sehilaɓe goto fof yiɗano goɗɗo ko yiɗani aɗan hande ɗen jiya yimɓe ne gone dewgal mais taw ko inde dewgal ngal tan woni hen koye leeso tan pota mais taw cehilagal ngal ala hen woni cehilagal ngal ko enen eɗen gondi eɗen jiɗodiri eɗen ndesodiri kono goto hen kala ko jiiɗa e goɗɗo ina waɗi ko boni kartoɗa ɗum minne somi waɗi ko moƴƴi ñoƴƴa kam men yomi jokku tawa ɗum ɗon hayso dewgal natti wonde hakkude men cehilagal ngal no ɗon yidde nde nan ɗon e woni guiɗo ma noon ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma so tawi mi yiɗima mo jiɗɗa fof mi yiɗat wona mi yiɗima tan oɗo Salija oɗo ko sehil muɗum min de oɗo mi yiɗamo ala sa yiɗi Salija kala ko taari Salija yiɗa ɗum woni guiɗo ma wonko gelongal haalno hen de Dieynaba gelongal wonko haalno min on banggue eɗen cettuɗon yiyande bisimilla woni ɗon mbimi ko so wiyama sehil tan ko guiɗo ɗum woni ko mbimami kono mbimami neɗɗon wawi wonde guiɗo ma taw wona sehil ma gonga ɗon min neɗɗon wawi wonde guiɗo ma taw o wona sehil ma par ce que woni sehil ma komo ganduɗa kono neɗɗo an mo ganduɗa kanko anduma hay kanko anduma koye weeyo ko guiɗo ma par ce que ɗo jooɗi aɗa yiya jooɗiɗo waɗa défendre tawa haala ma ne haale yidde mumi ma jaran ɗum waddema défendre ha haaɓe on ko guiɗo ma exemple mo kollirɗa ɗo won dañoɗo ɗo caɗele ñande en hay somi innani inde taw koye nder rendo meɗen min de tawɗa min koye debba mawɗo hojomaji ɗi jokkan min ɗumen seeɗa tan o haala makko ka nde watte débat ji nde e nder TikTok e nder réseaux sociaux ji ɗi somi naari wona commentaire uji mi yiiɓe ganduɗa mbiya minen de nomin jiɗɗinoma hanke hecci hanke nomin jiɗɗinmo ten lamma ɓeɗo ko fon succan wona yimɓe anduɓe minen de min gandumi hanko omo joue théâtre walla min gandumi hanko omo joue film walla min gandumi hanko ko baɗo émission kono emin jiɗimo ɓen ko yiɓɓe tigui par ce que hay sina dañi caɗele ɗo yimɓe daari ɗo ene bonna indema ene bonninma ɗo ɗo daaro hon mbanma défendre wadde neɗɗo ne wawi yidde neɗɗo tawana sehil mo yidde har ko haaju muɗum e kono ha joni de ɗin ɗon guille e ɗin ko haalate e cehilagal ko fof ko gotum heddi ko cehilagal ngalato ko oɗon jokkotiri ko oɗon kalda oɗon cekkoni oɗon mbawi jogodade numéro tawa ɗe jewtide kono anniya ma gonɗo hakkude ma e sehil ma ko on anniya woni hakkude ma jiɗo mbimi ko inde nde inde aɗa won pose de question ngaji aɗandi parfois so wiyama guiɗo ko sende guiɗo e sehil ma woni guiɗo ma sehil ma ko guiɗo ma kala hande sehil maɗa on ɗon saɗa limta yiɗɓe ma mbiyata ala ɗum en jawti ɗum ko guiɗo ma mbimami sehil ma ko guiɗo ma kono mbimi neɗɗon wawi wonde guiɗo ma taw wona sehil ma min mi jaggani neɗɗo mo ganduɗa mi andamo ni min meeɗa yidirde mi wiyata on ko sehilam mbiyami noon ko guiɗam par ce que min mi andamo ko kanko andimi ko kanko yiili kam ko kanko jotto waɗa défendre image am ko kanko haalata haalam kanko kadi hollata gille makko waɗata manifeste gille makko e kala saaha min mi mbiyatmi on ko guiɗam kono mi wawi wiide ko sehilam min kam mbimami sehil tan komo cirludimi sehil mbimami ko sehilaɓe diwata ɗiɗo walla tato hay tato ɓeno yahata ko yumma e ɗiɗo woɗɓe sehilaɓe ko heddi ko mbimami ko yaadiɓe e yiɗɓe ɗum ne woodi aɗandi yiɗɓe eɗen keewi ƴettude inde mbiyen ɓeɗo ko yiɗɓe men kono ko ɗum ɗo tongi gilli ɗi ko ɗum ɗon woni ko ronki famede walla kam ko ɗum woni ko jaweten wiide neɗɗo ko guiɗo joni wadde beddoɗen joni wadde en batta tawde hankanti batta laaɓani sabu guiɗo batta laaɓani tawde hankanti ko dokkoɗeɗon hojomuji kuuɓi pour tongen ɗo ko ngal ɗo namdal beddo ɗum e rangu e yimɓe ɓe beele wonde guiɗo e wonde sehil ko gotum enen kam eɗen jaaɓi kala sehil ma ko guiɗo ma mais beele kala guiɗo ma fof ko sehil ma
ɗum yoɓe jaabo en ɗume commentaire uji en ɗaccitiɓe koɓe mbawi jabade hen fof sen garti émission goɗɗo haade men artude goɗɗum jokken ɗon yato wona sehil ma oytode on kam commentaire uji minen gartirta ɗum ɗo on kam sehil ma o commentaire uji mum sehil ma o nanga YouTube o waɗa ma on temedere commentaire gendi yanke joom heddiɓe mbayno wayni tan mi haalande commentaire uji kewat wadde ɓe kalanden ɗon namdal faye mabɓe eyyi tigui machallah mbaɗa andi ko ɗon tan ndewten guddiren yewtere nde kono en calmini sehil men hono Maymouna Daoud gonɗo to wuuro Ceerno machallah en calminima en calmini dendagal bandiraɓe ne wonno hande ko kanko ñantenoɗo sigge machallah sigge Mauritanie ala jibi ko de ƴettu kay o ƴettat kay machallah o sigge baɗono jaam ko Maymouna Daoud waɗi ɗum e am machallah a weltanama ha no fewi en calmini o mo ganduɗa woni Mamoudou Diallo gonɗo to Angers e dendagal bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa ina beltoro Pindi TV ha no hannirta ni ɗum noon Sali Dia mbaynoɗa gudden yewtande e Allah jarama mi salmitomama kadi en beltanimama en beltinima kadi dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓeɓe minnen mi jarnima ɗon dendagal yiɗɓe Sali Dia mi wiyata kam sehilaɓe ko yiɗɓe mbiyanmi yiɗɓe Sali Dia suuɗiɓe feñɓe surtout groupe yiɗɓe Sali Dia mo ganduɗa hande sosama ma won duuɓi 3 kono kadi ko yiɗɓe gonga e gonga par ce que guila nde ɓe jaggi ɓe goppani wadɓe kees mumen ene piya hen kala hitande kadi ene jokkodira hen en ɗam kala dañƴo caɗele kadi ene ballodira e mumen ɓen en ngala jogdu mumen ɗum noon wadde mi yiɗ dendagal yiɗɓe Sali Dia mi salmini on mi juurima moon mi salmini kadi dendagal sehilaɓe e wodaɓe e bandiraɓe e wiide bandiraɓe ɓe tan kadi kala ko feewe yewtere nde guila nde joɗɗen faa ɗon guila e jonde nde ha e haala ka ko Allah subahanahu wa taala ko ngakki hen fof kadi ko enen kono wonano ko ɓuuran men ko neɗɗo tan kadi way noon kadi en kaldani wonno mbiɗen ni gandal ko hayso wona lemsere ni en gona soso kalduɗen ɗum ko guesa ba ndematen kadi e kala saaha sen gaddi temuji hay oɗo tem ɓennuɗo chirurgie o en jii hande réaction ji kewɗi yimɓe mbaɗi addande en audioji less ko kalten ko no waywa hewde nafoore mumen yo jajaɓe ñamoy tan ɓe teddin ñebbe guufi Mauritanie ɓe gusto ñamde kadi gila ɓuttiɗani ha ɓutta jaaha gustoya wadde ɗen gandi wadde tawde ni waɗede chirurgie wadde ala sa waɗi chirurgie moƴƴani ngam min gusanta sa waɗi tan min waɗat ala min gay musi kono min musayat joni musan wattan ma ɗum noon machallah wiide bandiraɓe tan kamɓe foof Allah jarama ɓe jarama kadi réaction ji mabɓe kadi ɗon cohlu ɗum kadi e nder message ɗi mbaɗata men de hay sinno koye PV ko hen kadi mbawaten tigui ɓedde émission ngaji ɗi beele no ngabbirta walla no jipporto walla ko feewi hen walla ko fewani par ce que neɗɗo wawi wiide o haala hun tan o wawa wadde convaincre yimɓe foof walla ko haalata ko wawa nadde e koye yimɓe foof ala woda tan jaɓɓe woda saliɓe ɗum kadi enen kadi en jaɓat ɗum woda jaɓɓe woda saliɓe woda weltiɓe hen woda ɓe beltaki hen wadde noon en mbiye bandiraɓe kala saaha jogo oɗon philosophie tan ganda kala ko kalduɗen ɗo ko nafoore rendo ngo kala kadi ko ngakki hen ko banggue men kono wonano ko ɓuuran meɗen en jetti Allah kadi en beltinima kadi jagganɓe kabbirɗe joguini en hande kadi kabbirɗe ko Djiby Dieng gorko mo Kanel Kanereje to e montage o ko Ali Samba Nende Fall kala ko feewi hen ko Allah subahanahu wa taala ko ngakki foof ko banggue men kono wonano ko ɓuuran meɗen Jeeni Boyam salminimama juurima weltanmama mi wima noon mi yaafimama an sosoɓe heddiɓe fof mi yaafimo min kala ko mbiɗon kam komi jaafi ɗo ala probléme ɗum noon machallah wadde bandiraɓe en mbi aadi bil aadi tan salade aadi ɓiiri furtude aadi wadde aadi meɗen e rendo Pindi ko ñande wonde so guene ñaawi